ɓe ganduɗa enen gonɗini Allah ɓuuri anje ɗumen aduna he al yahudu ko yahudiyankoɓe ay juif aduna o mumdas ɓuuri anje diine ko juif alan juif de aduna o mumdas ɓuuri anje juɗɗo ko juif noon Allah wi a faami yahudiyanke dendagal aduna o fof kañum ɓuuri anje diine ɓuuri anje juɗɗo wala tajidannama walladina ashraku e ɓen rewoɓe jaleŋeji ɓen kadi jiiɗa diine makkanaɓe wala tajidanna ma taw kadi aqrabahum ɓuuri ɓallade julɓe ma wadda tan aqrabahum ɓurɓe ɓallade e mabɓe ma wadda tan yidde lilladina amanu wonande ɓen ɓe ganduɗa ko julɓe ɓuuri yidde ɗumen alladina ko ɓen qaalu winoɓe inna minen kay nasara ay an nasara en tubakoɓe kerecieji ɓe ɓuuri yidde ɓe ɓuuri ɓallade yidde julɗo mbi ɓuuri ɓallade yidde julɗo ko ɓe ay amérique naɓe ɓen ko juif uji ɓuuri hew toon ɓe fof ɓuuri anje julɗo ay fares nde wonno heɓe ko naafiqeɓe ko ɓe ɓuuri ɓallade seeɗa ɓe ɓuuri wawde waddede julɓe maslahaji a faamide Allah wi holko waɗi noon o wi zalika ɓurde ɓallade ɓe yidde julɓe bi anna minhum saabu ene mabɓe kamɓe ɓeɗo ene mabɓe qissisina anduɓe ene mabɓe o ruhbanan e soriji wa annahum kamɓe kadi la stakbiruɓe mawnikinaki rewde gonga hono no yahudiyankoɓe e makkanaɓe ene mawnikini hidde rewde gonga ni kamɓe mbayan noon aya o jippi koye dental Najjashi arnoɓe Makka do arnoɓe Madina ene gummi hafsi nelaɗo jangani ɓe Qur'ana Yasin ɓe goyi ɓe jaaɓi Allah ɓe mbi kono ko ɗum nde Qur'an tillo Isa ko woni sababu hitande nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nela ene yaara e duuɓi 5 istadda ala azal kuffari to e heefereɓe catti e nelaɗo Allah woli man aslama e ɓen jaɓɓe Allah walam yakun umira bi jihadin on saaha o yamiraka yo haɓoye fa amara sahabata alladina la azwata lahum bil khuruji ila ardil habsati o yamiri sahabaɓe ɓe ganduɗa ngala doole ɓe yo jaltu paye leydi habsi ko heel hijratul ula ɗum woni fergo adigo wa qala o wi nde o nelataɓe nde o wi jeehe paye habsi o wi inna biha malikan salihan la yazlimu endahu ahadun wallamɗo moƴƴo nan toon hay goto toñataki toon fakhraju ilayhi ɓe jalti fakhruju ilayhi jalte paye makko hatta ja'ala Allahu lil muslimina farjan ha Allah waɗana julɓe ko wiyete yolɗede fa kharaja ilayha ahada asara rajulan sappo e goho ahadu asara anani sappo e goho gorko ɓen jalti wa arba'u niswatan e rewɓe ɓe ganduɗa niswatun e rewɓe nayo sirran ɓen cuuɗi ene hen Uthman ibn Affan e joom suudu mum Ruqayyatu bintu rasulillahi fa kharaju ila al bahri ɓe pay maayo wa akhadhu safinatan ɓe nangi laana ɓe nisfi dinari fodde feccere menkelde ɓe juɓi laana ka ɓe pay hafsi wa zalika ɗum ɗon noon ko rajab koye saaha rajab ɓe jeehi summa tataba al muslimuna saaha sa fof wooda jaaɗo julɓe ndewdiri hen ɓe jaaha tan fa kanu haɓe gonoy isnayni wa thamanina rajulan haɓe gonoy capanɗe jeetato e ɗiɗo gorko taw rewɓe ngala hen cukalol ngala hen falamma kanat waqatu badrin ñande walde badri de keewi ɓe waɓɓutira fiha sanadidul kuffari hefereɓe mawɓe ɓe mbara ñande hen Abu Jahali en hankandi ɓe Nadri en ɓe fof ñande hen mbara qala kuffaru Quraysh kufa hefereɓe Quraysh ɓe mbi on mbari hohoɓe amen kono inna sarakum bi ardil habsati jobtago moon ko wonɓe hafsi ɓe mamin taw min moññaɓe min mbaraɓe fa ahadu ila Najjashi ngare mbaɗen ni ɓe ndeyi kamɓe hefereɓe ɓe mbi ngare itten kanŋe men nelden lamɗo gonɗo masalan habsi o waba asu ilayhi rajulayni min zawi ra'yikum ƴeewe worɓe ɗiɗo ƴoƴƴe moɗon nelon toon la allahu yu'likum man indahu li yaqtuluhum biman qutila minkum bi badrin beele ƴeewe joom ƴoƴɓe joom peeje en beele so tawi on jeehi toon o totta on wonɓe toon ɓe pour mbaron ɗumen lomtano on ɓe mbarana ɗon walde badri ɓe fa ba'asa kuffaru Quraysh Umar ibn al-As goɗɗo en hen wiye Umar ibn al-As kamɓe hefereɓe Quraysh ko ɓe neli on e goɗɗo ne wiye Abdullah ibn Rabi'ata e ɓe neli ɓeeɗo ɗiɗo fa qala lahu ayyuhal malik
nde ɓe jetti ɓe mbi lamɗo hono Habsi ɓe mbi Najashi innahu qad kharaja fina rajulun sahfaha uqula quraishin wa ahlamiha o wi oɗo gorko ko woni fi gorko goto yalti e amen o ɗayni haqqillaji quraishiyankoɓe pop e ɓerɗe mum fof o bonni ha boni wa za'ama annahu nabiyyun o aaƴi o wi ko annabi wa annahu qad ba'atha ilayka bi rahadin min ashabihi liyusidu alayka qawmaka aywa o neliɗo henne yimɓe makko yo ngar e wuro ma he pour bonna yimɓe ma ɓe aywa bonna diine ma fa ahbabna an natika wa nukhbiruka khabarahum min jiɗi arde ma non min kalanma habaru mabɓe e ɓenɗo e wuuro he wa inna qawmana yas'alunaka an taruddahum ilayhim yimɓe amen makkanaɓe ene ñaagui a lamɗo o tottita min ɓe gartata makka to fa qala lamɗo wi ey mi nani ko kalɗon ko onon nelaɓe makkanaɓe hatta nas'aluhum ha ɓe mbiɗon ɓe mi namdo ɗumen fa amara bihima o wiya ɓe gadde fa ahdaru ɓe gadda falamma ataw baban Najjasi nde ɓe gaari ha e damal Najjasi qaalu ɓe gone wiide kamɓe julɓe ɓe sahabaɓe wonnoɓe masalan Habsi ɓe gaari ha e damal président o ɓe mbi yasta'zinu awliyaullahi yiɗɓe Allah e jiyaɓe Allah ene cakkitino pour nadde fa qala o wi i'zinu lahum jamireɓe ɓe naat fa marhaban bi awliya illahi tawde koɓe jiyaɓe Allah kay bisimilla mabɓe falamma dakhalu alayhi sallamu nde ɓe naati masalan ani de galle o ɓe tawi ha nani de Najjasiyu kala jal naɗɗo ɗo waɗantamo ko sali joni noon kamɓe sahabaɓe nelaɗo Allah wonɓe wuuro makko ɓe nde ɓe gaari e galle makko nde ɓe mbimo ko assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ɓe mbaɗani sali kamɓe fa qala rahadu hefereɓe nelanoɓe ɓe mbi ayyuhal maliku lamɗo ala tara anna saddaqnaka innahum lam yuhayyuka bi tahiyyatika allati tahya biha o wi beele ayyani ko min kalanma ko woni gonga ayani nde ɓe gaari nde ɓe calminanima salminago ngu yimɓe ma calmintumago fa qala lahumul maliku ma mana'akum an tahayyuni o wi onon ɓeɗo arɓe ɗo ɓe ko haaɗi on salmindemi no calminirtemini qalu inna hayyaynaka bi tahiyyati ahli ljannati wa tahiyyati ahli almalaika o wi min calminma ko salminago naatɓe aljanna min calmina ko salminago malaikaji fa qala lahum Najjasiyu ma yaqulu sahibukum fi Isa wa ummihi o wi holko neɗɗo mon o annabi mon nelaɗo e mon o holko haali Isa e annabi e yummum holko haali mumen fa qala Ja'far ibn abi Talib mawnum sayyidina Ali wonno hen e sahabaɓe ferɓe yaaɓe toon ɓe ene wiye Ja'far ibn abi Talib on wi yaqulu huwa abdullahi wa rasuluhu o wi de kanko de o wi wonde masala Isa ko maccuɗo Allah ko nelaɗo Allah wa kalimatullahi ko konngol Allah wa ruhun minhu ko ruhu ummade Allah alqaha ila maryama al azra aywa o weddi ruhu o fewde maryama pelemlemo wa yaqulu fi maryama innaha al adra al batul o wi maryama ko pelemlemo mo ganduɗa ko laaɓɗo qala o wi kanko on saaha kankone fa akhadha an Najjasiyu udan min al ard Najjasi hocci leggel e leydi he o ƴetti leggel ngel o waɗi ni wa qala wallahi ma zada sahibukum ala ma qala Isa qadru hada al ud o wi mi wodiri Allah ko mbiɗon neɗɗo mon o wi e Isa ko Isa ɓeydani ɗum ko foti ngel ɗo leggel wonde Isa ko maccuɗo Allah wonde yummu Isa ko batul ko laaɓɗo ko batulu ko azra ko pelemlemo hay goto meeɗa yettade ɗum wallahi ko ni Isa wino min nde o haali ka haala tan fa kariha al mushrikuna qawlahu konngol makko ngol o haali ngol heefereɓe ɓe makkanaɓe nelno toon ɓe jeese mumen ɓawli wa taghayyara wujuhuhum jeese ɗe mbayli fa qala hal ta'rifuna shay'an mimma unzila ala sahibikum kanko Najjasi o wi sahabaɓe ɓe wonɓe toon ɓe o wi holko ganduɗon hunde wonko ganduɗon hunde e ko jippinayi aya saaha annabi mon o qalu na'am ɓe mbi aha wonko min gandi qala iqra'u o wi jange fa qara'a Ja'faru surata Maryam Ja'far jangi surata Maryam o hunaka on saaha qissisiyuna anani anduɓe nen ɗon ila akhir al ayatain fa qala Najjasi li Ja'far wa ashabihi o wi Ja'far ane wondiɓe ma idhabu jehe fa antum bi ardi aminuna jehe gone e leydam he oɗon kooli hay hunde jogorani yande moɗon aha
ɗum woni sababu won riwayuji mbi inna Umar oɗo Umar ibn al-Asi oɗo jaɓi Allah koye juuɗe Najashi wa bidhalika yulghazu ene jirgore ɗum ɗo ene jirgore fa yuqalu sahabiyun aslama ala yadi tabi'in wo hal sahaba jaɓɗo Allah e juuɗe tabi'i andi tabi'i komo yiyani nelaɗo Allah o wiyete tabi'i sahabiyu ko jiiɗo nelaɗo Allah joni noon jiiɗo nelaɗo Allah jaɓi Allah e juuɗe mo yiyani nelaɗo Allah hol toon ko ɗo sa namdam ko oɗo Umar ibn al-As nde o jaɓi Allah e juuɗe Najashi jaɓi Allah koye juuɗe Ja'faru Sadiq kono Najashi meeɗa yiide nelaɗo Allah ha maayi meeɗa hay gotol o meeɗa yiide nelaɗo Allah hay ñalawma goto o ferani o ummi hafsi o yehi Madina o yahani ha Umar ibn al-As nelanoɓe ɓe hen goto jaɓi Allah juuɗe makko kanko ɓe heefereɓe makkanaɓe nelno e makko ɓe hen goto kisi jaɓi Allah koye juuɗe makko kanko Najashi on ɗon noon nde jaɓi Allah de kañum fayi Madina feri tawoy nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam on yi nelaɗo Allah kono jaɓi Allah ko juuɗe makko kanko ko taabi o meeɗa yiide nelaɗo Allah ɗum tagui jirgue hol sahaba jaɓɗo Allah e juuɗe mo yiyani nelaɗo Allah ande sa wiyam tan a hawete par ce que piɓaɗa mo yiyani nelaɗo Allah komo hawrani nelaɗo ko mo meeɗa yiide nelaɗo holno o tumnirta sahabi eyyi ko ni o juuɓi o naati diine kono o yiyani nelaɗo Allah o noon naati diine yi nelaɗo Allah jiiɗo nelaɗo fof ko sahaba mo meeɗa yi nelaɗo fof taabi لأن النجاشي لم يجتمع برسول الله صلى الله عليه وسلم وعمر اجتمع به بعد مقدمه من الحبسة ايوه ngam julɓe gon ɗon tan Allah wi wa annahum kamɓe la yastakbiruna ɓe mawnikinaki wa ida sami'u seɓe nani ma unzila ila rasuli ko jippina fewde nelaɗo Allah tara jiya ayunahum guite mabɓe tafidu ene mbaño min ad-dam'i e gonɗi mimma arafu saabu koɓe gandi min al haqq e gonga yaquluna eɓe mbiyanno rabbana joomi amen amanna min gonɗini annabi ma e deftere ma ɗum noon faktubna windi min ma ash-shahidina tawa koye seedeji min ta jeeya wa qalu ɓe kaali eɓe jaabo aybinannoɓeɓe kamɓe yahudiyankoɓe aybinoɓeɓe ene mbiyaɓe onon kam holko jaɓirton ɓe min gone jabatɗo ɓe mbi malana ko heeɓi min la nu'minu billahi min gonɗinta Allah wa ma ja'ana e ko ara amen min al haqqi e gonga hay hunde haddata min ɗum wadde wa neɗɗo maw e min ɗamini kay an yudkhilana nden nannata min rabbuna joomi en ma al qawmi wonde yimɓe as-salihina ɓe ganduɗa ko moƴƴuɓe julɗo kissode juuti seeɗa sen mbiyede ndewamo tan en fa asabahumullahu Allah barjitiɓe bima qalu sabu koɓe kalno ko jannatin guese tajiriɗe ene doga min taate e lesmu ala naaru calli khalidina fiha keɓe ñawanaɓe casal toon seɓe naati ɓe jaltata wa zalika nadde aljanna wasa yaltude noon jazaul muhsinina woni jobdi moƴƴimɓe walladina kafaru ɓen ɓe ganda enen jeddi Allah wa kazzabu penni bi ayatina e qur'ana amen Allah wi ulaika ɓeɗo ashabul jahimi goni yimɓe jeygol wa nasara lamma hamma qawmun min as-sahabati an yalzumu as-sawma wal qiyama la yaqrubu an-nisaa wa at-tiba wa la yakulu al-lahma wa la yanamu fi firasin aya garo o jippi koye sahabaɓe ɓe baɗino batu eywa hankanti ko wayno masalan ani dey eywa ɓe galle sey ceerno goto ene wiye Ousmane bun Maz'un eywa sahaba nelaɗo Allah ene wiye Ousmane bun Maz'un nde nelaɗo ari Madina kanko fof adi mayde ɗon on ɗon a nelaɗo Allah wicce gabri makko ndiyam woni aɗa yiya gabriji bicce ndiyam ndema to eyyi nelaɗo wiccuno e gabri makko ndiyam kanko o Ousmane bun Maz'un nelaɗo wicce gabri makko Bilal wicci gabri nelaɗo Allah ndiyam eyyi ɗum woni pour sa namdama kam dalilu ko nelaɗo waɗi kam bonani walla e Bilal kay ko waɗi bonani eyyi ɗum so neɗɗo wimi pourquoi tan mbiya ɗum ɗo Ousmane bun Maz'un ɓe maayi Madinatul Munawwara kanko adi ubbede ɗon nelaɗo Allah noon wicce gabri he ndiyam holko woni sababu ɓe kawri toon waɗi saaha goto nelaɗo Allah o waaji ɓe waaju mo ganduɗa ɓurtuɗo ha kam fof ɓe goyi ɗerɗe maɓɓe bonni ɓe pelliti wonde soriji ko Aboubacry noon e Seydina Ali e way Abdoullahi bun Mas'ud e Abdoullahi bun Omar e Abou Zil Ghaffari e Salim Mawla Abil Huzayfa a wonani de wal Migdad bun Aswadil Kanadi e Salmanul Farisi e Ma'gal bun Muqrin e Ousmane bun Maz'un ɓe disnodiri ɓe kawri eɓe worno comci ceekiɗi eɓe jaaha ladde eɓe koora ɓe taƴata eɓe ɗanota ko e leece ɓe gonta ñaam tew ɓe gonta res rewɓe ɓe gonta wadde uurteeri ɓe jahay leydi hande ɓe may fof haala ka yeno ye nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam nelaɗo nani haala ka ari galle Ousmane o tawani Ousmane bun Maz'un
o wi joom suudu makko joom suudu Usman bun Mas'ud o wi ko nanmi e joom galle ma ko gonga kanko e wondir makko debbo o noon yiiɗa fende kañum ne yiiɗa fende yiiɗa kadi haaltude sirru joom galle mum debbo o wi e rasulullah so tawi ko kanko haalanma de ko gonga so tawi ko kanko haalanma ɗum ko gonga tan nelaɗo faati galle mum Allah waɗi Usman bun Mas'ud arti joom suudu makko haalanimo o ari galle nela sallallahu alaihi wasallam e sappo ɓe wondunoɓe nelaɗo noon haalaniɓe ɗum woni ɓeɗo ɓe mbi eɓe ñiiɓa e korka eɓe juula ɓe taƴata ɓe desata rewɓe mbatta lati ɓe ñamata tew ɓe ɗanotako joni noon nela sallallahu alaihi wasallam wi mi haalanama on kawri oɗon mbaɗa tel e mbi aha kay ya rasulallah ay hunde min mbaɗirani ɗum so wona moƴƴere nelaɗo wimi min de mi yamirani ɗum mi yamiraka ɗum aha gande pittali mon ɗi enen jogue mon haqqe koore taƴe ɗano ɗe juule min de mboɗo juula mboɗo ɗano min de mboɗo hoora mboɗo taƴa min de mboɗo ñaama tew mboɗo ñaama ɓellere mboɗo resa kala gaƴƴo sunnam no yo andu wona e leñolam jeeya o rendini tagore nde pap o hurbinaniɓe kanko nelaɗo Allah o wi gande woni yimɓe mbi ene karmina rewɓe ene karmina ñamde ene karmina lati ene karmina tuuyoji aduna min noon mi yamirani on ɗum nde gono toon qissisina wuro hubanan wiyani yo gon soriji mi wiyani on mbano ɓeɗo saabu ala e dinam woppude tew ala e dinam woppude rewɓe ala e dinam jogade kuɓoyon ladde ene rewa toon o wi leñolam ngol yaade ɗumen ladde e soriyankagal ko jihade ndewe Allah hoto ndewe ko wona Allah kajje mbaɗe umraji juule totte asakkeje koore lewru korka poccoɗe Allah foccana on gueɗe mon gande halkuno adiɓe on ɓe ko sattinde nde ɓe cattini Allah ɓe cattine koye mabɓe Allah sattine mabɓe ay ɓen ha joni wona mabɓe keddiɓe kuɓe on kon ene mbiya ko soriji ndesata ha yawmina hada wona mabɓe waɓe noon ɗum woni Allah wi ya ayyuhalladina amanu he moɗon gonɗinɓe Allah la tuharrimu hoto karmine ɗayyibati daguiɗi ma ahallallahu lakum ko Allah dagnani on wala ta'tadu hoto jawte yamirore Allah inna allaha lamɗo Allah la yuhibbul mu'tadin o yiiɗa yawtoɓe wa kulu ñaame mimma razaqakumullahu ko Allah arziguini ko ñaame hen halalan ene dagui ɗayyiban ene laaɓi wattaqullaha alladi kule Allah on mo ganduɗa antum no onon bihi mum mu'minuna oɗon gonɗini la yu'akhidukumullahu Allah noon nanguirta on billagwi anani de e mere nde ganduɗa wonde fi aymanikum ere gonoje mon wonon ma yasbiqu ilayhi lisanu min ghayri qasdil halfi aɗa haaldayne tan mbiya ala wallahi walla eyi wallahi ɗum wiyete lawol yamini tawa teyani gonɗa ɗum ɗon o wi ko Allah nanguirtama ɗum walakin ko woni yu'akhidukum Allah ene nanguira on bima aqdattum ko piɓɗon ko piɓodirɗon ala aymane gondoje kala ko beleɗa gonɗa janɗa Allah wi Allah nanguirma ɗum sa yani fa kaffaratuhu kaffara mum sa yani ida amu asarati masakin ko ñamminde miskineɓe sappo kala hen miskine ko muddu min awsadi ko ɓuuri hakkidade ma tuɗi muna ko ñamminton ɗum ahlikum koreji moɗon so tawi masalan guura fanti walla guura lesɗi ko ɓuuri hakko wonde hakkude ko so tawi hoddirama muudo makka jarata ko 600 muudo sewil jarta ko 400 muudo samme jarta ko 200 jaltinta muddo o koye muudo sewil he a yaltinta to makka to a yaltinta ga samme ga a yaltinta to ɓuuri jasde a yaltinta to ɓuuri forde yaltinta ko hakkude min awsadi ma tuɗi mun ahlikum so ɗum ala aw kiswatuhum walla koltinonɓe aha walla ko holtindeɓe nde gorko foof mbiɗen ko wutte tan timmi debbo noon ko wutte e kaala aw tahriru raqabatin so ɗum ala dimɗingol dande mu'minatin julɗo kama fi kaffaratil qatli wa zihari wona ayyo faman lam yejid kala e mon mo dañani ko haala ko a dañani ñamminde nde a dañani holtinde nde a dañani rimɗinde nde fa siyamu 3 ayyamin ko horde balɗe tati ɗum ɗo woni masalan anani de kaffara woɗore zalika ko haala ko Allah wi kaffara to woni kaffara aymanikum gondoje mon ida halaftum so tawi on gondi on jani Allah wi wahfazu ndene aymanakum gondoje mon so on gondodirama wata tawr pirte sa wodi hunde to firtu tawde kay wana mi jokkata en ɗam ɗum gonɗa billahi alladhi la ilaha illa karim wonta haalde mum ala ɗum yan mbaɗa kafara kalda e makko billahi alladhi min mi jokkata en ɗam yan mbaɗa jokka en ɗam mbaɗa kafara jokka en ɗam billahi alladhi hakkude kare mi weldintaɓe ala yan wondore mo belditinaɓe ɗum kam ɗum ne moƴƴi
bismillahi kadhalika ni no min no feñir no peñiran ɗon ko haala ko ni yubayyinu llahu lakum Allah ene feññinana on ayati dalillaji gotin paago hattan mum la'allakum bele jo onon tashkuru oɗon manta Allah ya ayyuhalladhina amanu e hey moɗon gonɗinɓe Allah gande koy innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun rijsun koy woni sababu o سيدنا عمر دعا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وبي اللهم بين لنا في الخمر بيانا شافيا من نياغي ما ان الله يا فنينا من اسانغارا كو ان سيلنا من بوفتو on saha jippi yasalun kon dum non wadi non ko yasaluna ka anil khamri wal maisiri de on aya jippi de ko dum Seydina Umar wi non anani ahadara rasulullah Umar wa qara'aha alayhi nabi sallallahu alaihi wasallam jangani mo aya o fa qala Umar wi bayyin lana fil khamri bayanan shafi ha jonde min to bilta taw tagal dum Allah addi kadi aya goddo la taqrabu as-salata wa antum sukara rasul sallallahu alaihi Seydina Umar o jangan dum kadi aya o Seydina Umar wi ha jonde so wala bande min taw bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan ya feññin men sangara peññingol ngol gadda ko cellinowol on sa oɗo aya jippi rasulu sallallahu alayhi wa sallam nodde Seydina Umar o jangan ɗum ka faqala intahayna ya rabbi yo gandi min goppi e joome min goppi intahayna ya rabbi wani ya ayyuhal ladina amanu ehe moɗon masalan gonɗinɓe Allah innamal khamru ay sangara wal maisiru kala ko wirna haqqille ko sangara wiyete bimi kala ko wirna haqqille tan ko sangara ade sa yere nahanguet ko sangara wal maisiru e ko wiyete wuri wal ansabu e jaleŋeji wal ajsam wal azlamu e cigaji risun ɗeɗo gueɗe ko soɗeji ko gueɗe nifniɗe min amali seydani koye golle seydane ko hen jeeya ɗum noon fajatani buhu ndentoɗe ɗum la'allakum beele jo onon tuflihuna oɗon male gande koye innama yuridu cheyɗan ay seydane muuyi ko an yuuqi a kone yandinta baynakum hakkude mon al adawata gañgu wal bagda e gañamtumago fil khamri e sangara wal maisri e carte wuri de e masala e sangara Allah seydane yiɗi ko yandinde hakkude moɗon gañgu nde wonno sa yari sangara a ha gueta ƴettoɗa oya oya ƴettoma an ka ɗon kaala wolof so ɓooyi kaɓot walla so tawi eɗen mbaɗa wuuri sa dakki kam tan mi seydani natat so ɓooyi kaɓet ɗum noon ko seydani waɗata noon waya suddakum kadi o faddo on kadi an zicrillahi ga masalan jangtowol Allah a yata wasifa sa yari sangara nde wonno ɗum kadi saɗa waɗa carte aɗa hawa hayso ko bolot so tawi tan aɗa hawa a yaltata a juulata wa anis salati ga julde kadi ene hanma julde ene hanma zicrude Allah Allah wi fa hal antum muntahuna oɗon goppa yati ono oɗon goppa walla Seydina Umar wi intahayna min goppi Allah wi wa adiullaha ɗoftoɗe Allah wa adiur rasula ɗoftoɗe nelaɗo Allah wa hazaru ndentoɗe goofi Allah fa in tawallaytum so on goofi so on dunkitima ga ɗoftade Allah fa'lamu gande annama ala rasulina ay ko waɗɗi nelaɗo amen al balagul mubin ko jettingol peñgol tan waɗɗi nelaɗo amen ɗum waɗɗi ففي الحديث رسول صلى الله عليه وسلم وقد فعله فلم ينتقل رسول الله للرفيق الأعلى حتى بلغ ما أمر بتبليغه رسول صلى الله عليه وسلم ينجتاكي فاتت الله تبارك وتعالى ها يتنك الله بينو يتن ففي الحديث تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها ونهارها كليلها لا يدل عنها إلا هالك رسول صلى الله عليه وسلم يوبي أن إلاول دانول تال جمع أو ويكون نيلاو ممني نيلاو أو ويكون جمع ممني على مجو ngol don lawol so wana calcul den laade hande ko non wi laysa ala alladhina ala eben be ganduda amanu enen gongdini Allah wa amilu salihati dutti golli golleji moƴƴi Allah wi beedo ala e mumen junahun bakkat fi ma da'imu kebe nyamno e sangara ko adide harminte e ko be banno wuri be nyami ko adine harminte Allah wi bakkar ala e ko bannada ko nyamnuda masalan anende e wuri ko adine masalan wuri harminte ko jarnoda e sangara ko adide sangara harminte Allah wi bakkar ala hen
idha mattaqaw se ɓe kuli ko harmi ɓe ndentima wa amanu ɓe goɗɗini Allah wa amilu salihati ɓe golli golleji moƴƴi mattaqaw ɓe tabiti e rentade Allah wa amanu ɓe tabiti e gonɗinde Allah mattaqaw ɓe defti kadi ɓe kuli Allah wa asanu ɓe moƴƴini golleji maɓɓe wallahu lamɗo Allah yuhibbul muhsinina Allah noon ene yiɗi moƴƴinɓe saabu kanko woni barjitowo ya ayyuha alladhina amanu hey moɗon gonɗinɓe Allah la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum woni sababu oɗo aya jippi ko amal hudaybiyyati hina ahrama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ashabuhu rasulu sallallahu alaihi wasallam e sahababu ene karmini wa kanu 1400 on sahabaɓe gonno ko ujunere e temeddanayo neɗɗo bil umrati ɓe karmini nokkuni wiye zulhulayfa wa arsala uthmana li ahli makkata nelaɗo Allah neli uthman yo ya makka yukhbiruhum bi anna rasulallahi qasidu ziyarata baytillahi rasulu sallallahu alaihi wasallam woni haajum tan ko arde juurade suudu ndu yo ya kanko sayyidina Uthman ɗo zulhulayfata ɗo yo ya to makka o habara makka naɓe nelaɗo Allah arani haɓede ari tan ko juurade suudu Allah yeɓe goppan ɗum suudu ndu fa jalasu yantadiruna Uthman ɓeɓe karmini ɗo eɓe jooɗi eɓe pandi ha sayyidina Uthman ara fa kanat wuhushul barri wa tuyuri tati ilayhim min kulli fajjin a jooɗot tan ha lelle wirtoma hay sa welama tan nagga dogata ha daw tawma ɗo jooɗiɗa jooɗo sarama jaa masalan anani de jawgal ara ha juuro e hoorema fof ko jarabi andi karminan ɗo makka warata dardade jeeru walla ɗum woni Allah wi la yabluwannakumullahu Allah ene jarri boro on bi saydil barri aha ɗin bi sey in hunde mina saydi e raddano tanaluhu heɓane aydikum juuɗe mum worima hukum e gayo mon sa welama nanga kirsa sa welama pella ma kono fof Allah wi ko jarabi sa memi a maayi Allah wi waɗirinni ko li ya'lama Allahu ha Allah ɓeydo andude man yakhafuhu mo ganduɗa mo ene hula ɗum bil ghaibi e birnal Allah kam ne anduno beele mo o ɓeydo andude kadi kulowomo e birnal woɗɗito faman i'tada ba'da dhalika kala mo jaggidi caggal nde haɗa raddi falahu o ne woode ɗum azabul lefte ɗe ganduɗa alimun musde ya ayyuhalladhina amanu hey moɗon gonɗinɓe Allah la taqtulu sayda oɗon bare raddando wa antum hurumun taw oɗon karmini hajju oɗon karmini umra wa man qatalahu minkum kala e moɗon barɗo raddando mutaammidan ene tey fa jazaa'un jobdi mithlu ma qatala min an-na'ami jobdi ko waɗi ko mithlu ma qatala min an-na'ami sa welama mbiyani fa jazaa'un jobdi mithlu ma qatala min an-na'ami ɗum ko yeru ko wari to bange nemoraji walla fa jazaa'u mithli ma qatala ko jobdi hono ko wari ko ko jobdi hono ko wari ko yahkumu bihi ene ñaawandiɗon jobdi worɓe ɗiɗo zawa adlin minkum ɓe ganduɗa ko joomiraɓe nunɗal jompinal en wawɓe peesde ɓen ñaawata nde ɗon ñaaware وقد حكم ابن العباس oɗo gorko e aliyu radiyallahu anhu fi naamati ɓe mbi so tawi ko ndaw ko ngeloba ibnu abbas e abou ubaydata mbi so tawi ko nagge kooba so tawi ko kooba ko nayi min ɗiɗo tawi anani dey walla ndumsa o wi so tawi ko ndumsa mbarɗa kadi ko nagge so tawi ko kooba ko nagge ibnu umar ibnu auf abdallah ibnu umar e abdourahmane ibnu auf ɓe mbi lella ko mbeewa anani dey ibnu abbas wi kañum sidna umar mbi ho fondu kañum ne kadi masalan sa wari fondu kadi ɓe mbi ko mbeewa walla masalan anani de sa wari jawgal kadi ko mbeewa ɓe mbi ko ɗum tan mbatta nde wonno ɓe mbi mbeewa ne yerdata ni noon fondu yerdata to banggue jargol Allah wi hadiyan
ɗum ɗon ko hadiya mo ganduɗa jobdi baligal kaabati ndi ene yettine kaaba toon hirsete sakke tewngu e hoɗɓe ɗon ɓe dagota ko kirsa kala ɗo beleɗa ala ɗum wattaki Allah wi aw kaffaratun walla ko kaffara kaffara onon ɗa'amu masakina ko ñamminde miskineɓe ko ɓuuri jaalade ko aɗa ñaama ko fotodiri e ko yimɓe ɓe ñamata ko ƴeewa fodde ɗum e ko mbarɗa ko no fotodiri fof ɗum joɓata a faami de awa adlu zalika walla yeru ɗum to banggue ñamde siyaman to banggue korka ƴeewa masalan ko mbarɗa ko so wiyama masalan mudduji ɗi ko jeeɗiɗi on saaha koora balɗe jeeɗiɗi so wiyama mudduji ɗi ko sappo koora balɗe sappo kala ɗo mudduji ɗi tolni ko ɗum korata seɓe ñaawi kamɓe seeren ɓe Allah wi holko waɗiri ni o wi liya zuuqa beele neɗɗo o heɓa o meeɗa wa baala teddeni jobdi amrihi golle ɗe o golli ɗe afallahu Allah noon yaafima amma salafa ko ɓennuno ko adi nde harminte kala ko mbarnoɗa hen Allah yaafima gande noon waman aada kala mo rutti e ɗum fa yantaqimullahu minhu ma Allah leptumo wallahu lamɗo Allah noon azizun ko polɗo e laamu makko zuntiqamin joom masalan an leptugol Allah ko polɗo e laamu mum joom leptugol Allah wi uhilla lakum on dagnanama onon yimɓe ɓe on dagnanama raddude saydul bahri raddado maayo yo on ñaam a faami ko kala ko wuurata so wona e ndiyam ko wayno liingu on jamirama wona noon ko wuurata jeeri wuura ndiyam ko wayno nooro en on jamiraka ha ɗum on jamiraka son karmineni makka yo on daddu ɗum nde wonno ɗum ene wuura jeeri ene wuura maayo sharia noon ittitini ko wayno domru en boddi en yaare en rawandu sayade en liwre en e kala ko jaggitta to banggue masalan diwe ɗum hay sa wari haydara ala hunen wona on paami ma dumtum huruman ɗon ɗo oɗon goni e ɗo hurum makka ɗo falaw sadahu halalun falil muhrimi akluhu sharia kam ene jaɓanma so tawi goɗɗo raddoyi so addi yeeyima tawde kanko daddoyɗo o wona karminanɗo makka so yeeyima aɗa sooda kono an a raddata كما روى عن أبي قتادة الأنصاري غوركو ويتين قال كنت جالسا مع رجال من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في منزل في طريق مكة ومن ميدين بدو جودو دي صحابة بن الله صلى الله عليه وسلم قال غوتو قال اون كو الله والمكة ورسول الله صلى الله عليه وسلم امامنا نلادن ياس امن والقوم محرمون اون صحايم بي كو هرمين بي وانا نون غير محرمين اون صحامين مي هرمناني ذلك آمل هديبية دينكو هتاني هديبية فأبصروا همارا وحشيا كان بصحابة بيتشويني مثلا نمسا أيوة وأنا مسغول أخصف النعل فلم أنني يأذنوني فلم يؤذنوني وي مين مبودو جوغي سوكلا مبودو نيوتا بادام بكالا ناني مينون وأحبوا لو أبصرته كان هرمين بمكة بنجيدي hanino mi yi lella ba faltafattu tan jeccitimi fa absartu jimi lella fa qumtu gummimi ila al farasi pewme puccu fa asarajtu taw mbodo wanno e mudum hirke summa rakibtu baddimi wa nasitu sawda jejjinmi karwas wasara warrumha jejjimi kadi gawal e garawol fa qultu lahu bimi be nawaluhuma li kemne kam garawol ngol e lañangal fa qalu la wallahi la nu'inuka alayhi be bi wallahi min ballatama e dum don fa qadibtu tikkumi non ko be cali walludemi ko wa nazaltu tellimi fa akhastuhuma nangumi garawol ngol e lañangal humma rakibtu badditimi puccungu fasadatu alal himari aywa hankandi ndongmi e dow masalan ndum saba fa agartuhu nangumi ndum saba barmi dum humma jiitu bihi gaddumi tewngu anani yettimi tew waqad mata tawmi masalan ndum saba ko mayba anani fa waqa'u fihi yakuluna kambe fo be jeni hembe ngone nyamde humma innahum shakku fi aklihim be cikkiti non eywa ko be nyami ko yati ene mojjani be walla mojjanani be sabe ko be harminan be makka faruhuna wa khaba'atil adad fa adrakna rasulullah sallallahu alaihi wasallam
o min jehi min keptoyi rasulu sallallahu alaihi wasallam fa sa'altuhu namdi momi dum don fa qala hal ma'akum shay'un minhu o wonko jogi don fa qultu na'am bimaha fa nawaltuhu tottumomi han ngari buwal ngal fa akala minha wa nyami hen wa huwa muhrimun taw harminani makka deke en paami karminan do makka ene nyama aha karminan do makka ene nyama rasulu sallallahu alaihi wasallam wibe innama hiya da'umatun ad'amakum hallahu dum do ko nyamande de Allah nyemmini on kambe sahababe be kebe harminannobe makka kanko bardo lella ba o mo dumsa o harminanani makka deke ene dagi mo harminanani makka so tawi wari karmin do makka nyamde tew lella walla tew koba walla tew masalan dumsa beeda ko an araddata ko so raddama yeebar sot faami Allah paman won dalilo wattaqullaha kuli alla alladhina on ilayhi ko fewde mum tuhsharuna duterdo ja'ala Allahu al-ka'bata alla wadi suudu alla wetendo ka'bandu al-bayt al-harama ko suudu harmanteru qiyaman lin-nasi ko darorgal yimbe anani de wash-shahra al-harama e lewdu anani bi ma'na ashurul hurum lebbi harmanteji sa namdama ko humtarando do saftarando e taske e haran e masalan dewum jumade ndo yummum e mawnum yawa di wete lebbi hormanteji sa nani ashurul hurum ko lebbi nayi ko saftorando e taske e haran e mawnum yawa di woni ashurul lebbi hormanteji ko dido nayi dido habetaki hay goto habetaki Allah yamiri yo yimbe dokku heferebe autorisation ngaji e dido lebbi kabetaki walla hadiya Allah yamiri kadi o wadi kadi hadiya ko wiyete hadiya e gala ida e mede yuji badade meda yuji ene karminen ene harminen be makka mbadi hen mede yuji sa yi ganda dum do wana ko warete goppa dum basa warde zalika deedo gede badade Allah wi wadirni ko li ta'lamu bele gandon anna Allah wande Allah ya'lamu o ma andi ma fi samawati ko wone asmanuji wa ma fil ardi ko wone leydi Allah ene andi dum wa anna Allah gandon Allah bi kulli shay'in kala hunde yo hunde alimun ko gandon gandon ala ko majji dum non i'lamu gande anna Allah na lamdo Allah shadidul iqabi kanko woni cattude lepte wonande anbe makko wa anna Allah gande Allah ghafurun kanko woni jafotodo jiyabe rahimun jurmotodo be ma ala rasuli wanani e dow nelado Allah waddaki mo illa al balaghu so wana jettingol tan wal ko heddi ko Allah je wallahu lamdo Allah non ya'lamu o ma andi ma tubduna ko peññinton e golle wa ma taktumuna e ko cuudo ton fo kanko Allah am andi fayujazikum bihi kanko woni jobo won dum kul wi la yastawi al khabithu foto dirta ko harmi non wadde yibe e ko dagi walaw a'jabaka hayso welima kasratu kewgol al khabith ko boni hayso ko boni ko so heewini fotata kam ko dagi kam e ko harmi wawa fodde ko moƴƴi e ko boni wawa fodde hayso no kom aduna hande on wayni koko boni buri hewde e ko moƴƴi andu kam fotata kam ko boni e ko moƴƴi hayso kono aduna men hande oni koko boni buri hewde e ko moƴƴi kono de dum de hoto haawede ko moƴƴi kam e ko boni wawa fodde tan ayan joni neddo wadar ko boni mbiyama ko badda ko de moƴƴani in gandum yimbe fode ne bada ya neddo wadi ko boni an bada ko boni an ka huybere an ka daydo so neddo wadi ko harmi daña bakkar ada yanana moƴƴani ande ko biira yimbe fode bada an kay wopputa tawde ko yobe bada an kay horo wat kono enen ko dum biyete i kaari en gandumi de kaari ele ne bada i gandumi ceerno kaari ne wada i ceerno kaari wadi ko boni na tan wadi ko boni ceerno kaari wana Allah ceerno kaari ko neddo kay no wofa Allah sa testima ko neddo ma war ka wadani ko wadi ma war ko wadi ko moƴƴani an kay wattan ko moƴƴi oto waji dum fattaqullaha kule Allah goppe ko boni ya ulil albabi he modon jomirabe haqqillaji la'allakum bele jo onon tuflihuna odon male wa nazala aya garo o jippi ko lamma kasaru su'alahu sallallahu alaihi wa sallam jiya kambe sahababe no bade ten sahaji ni tan kaza o ene dagi kado hala kaza o ene dagi kado hala kaza o ene dagi kado hala be namdo mo namdi de ganda hayso namdi jomum jabama mettinat be namdo mo din namdi o wi law ajabahum an hala shaqqa alayhim be namdo hunde se be jabama ma dum satte mabbe wa an umuri law ajabahum bi hala sa'atuhum
بنام دوم جد سو جاب متبع فالأول كسؤال عن الحج هل هو واجب في الأمر مرة أو كل عام مرة بنام دي بحج وقت يبقى كلا غوردام ما فو هاجو غوتول ولا ليور فوتو ولا هنا فوتو ودي ما اندوم جون سو تاوي الله وين كال هيتاني ودي ما موس وانا ها ولا وساني كسؤال رجل عن أبيه بعد موته أين هو وان واجي غوتو نامدي نلاد الله بابام دي ما يتو ودي نلادي بابا نانا جيغول o metti no o yeso bawdi Allah jippini ayo Allah wi wa ya ayyuhal ladina amanu hey modon gongdinbe Allah la tasalu hoto namdoto de an asiya a gede de ganduda in tubdalakum tasawi fenyina nama wonande on tasuukum metta on ko ganduda sa hala nama mettuma hoto namdo wa in tasalu anha so on namdi maga hunde ndene no way hina yunazzalul qur'anu sahade qur'ana jippinte e zamanu nelad Allah tubdalakum penyinane don kala ko namdi don e saha rasul sallallahu alaihi wasallam sahade qur'ana jippoto gasani kon halante joni non afallahu anha Allah yaafi mako namdino don ko benni oto duttude hen non hankadi wallahu lamdo Allah e wa ghafurun ko jafoto do halimun muñ kada sa'alaha sabu namdinoma de do gede qawmun yimbe min qablikum ko adino on be namdinoma annababe mabbe kalani be ko do ciagal dum be badi goddum summa asbahu be betti be battini biha e ko be namdino ko kafirine ke be yeddube be namdinoma gede Allah addani be ko be badani ما جعل الله الله نون لاودينان من بهيرة ngelo baba ganduda enen biata maaji niba to bangi pular kono ngelo baba maana mum ko ngelo ba mata tantiju khamsatu abdunin fi akhiriha dhakarun fatashuqqu uznuha woni bahira ko ngelo baba ganduda jibina deedi joy kanje foko debbi kanje foko debbi bodi jibina taggal do bingel ngel wona gorel ngel bingel no be ciaka be taja nofu mum be biya baado ngeloba hankanti waddetaake biretaake riddetaake so ari ne nyama woppete tan hay so ngesa ma naata woppat tan so ari ne yara hay so ko ndiyam ma woppat tan so tawi masalan miskina Allah hawri hen ladde waddata ko faami baawiyete bahira Allah wi lawdina dum kambe tan perindibe mbadi kono wadari dum wala sa'ibatin Allah wi lawdinani ndahanaba jalangeji ndahanaba jalangeji ko ngelaba ba ganduda jibini deedi sappo fawko debbi boli deedi sappo reedu foko dewel ha timmi deedi sappo so ba timmini deedi sappo hangadi baan waddetaake baan kosam mum nyaametaake nyaamata kosam mabbo so wana cukolon wala nayebe o kos ben tan nyaamata baan wiete sa'ibatu faami wala wasilatin Allah wi wadani ngeloba ba ganjuda ko jokkondiraba walla dammuwol dum ko dammuwol wasilata ko dammuwol ngol ganduda deedi jeedidi jibinta ko didon puneji heyo danji joni non so tawi jibini caggal deedi jeedidi jibini gotel tan hankanti wiye baado ngel do gotel jokkodiri e banum debbo hankanti baado ngol do damwol ngol wayata kono ngol ngelaba benden do joni ni hankanti ko jalangeji tan jeyi rewbe nyaamata hen debbo naftorta ko hen ha dammu ngol maaya so dammu ngol maayi jibi kambe worbe be nyaama rewbe be nyaama so tawi ko dewol wonno so tawi jibini ko dewel wattande caggal puneji jeedidi jibini ko dewel dum rewbe worbe fo nyaamdata so tawi caggal puneji jeedidi jibini ko gorel be kirsa kambe worbe be fo be nyaama hankanti
فلو قالوا وصلت أخاها فيتركونه معها فلا ينتفع بها إلا الرجال دون النساء ستبي جبني كدول بمبيا نجل دو دول جوكوندري دوا بريبي با جونون هانكاندي يو هانكاندي وبه نفترتاك دمونغول نفترتاك دum so wana gorko debbo nyamata dum woni wa qalu khalisatan li zukurina wa muharramun ala azwajina warbe amen tan njey kala gorko ala debbo ala hen harme mudum ba wete wasila wala hamin Allah wi lawdinani kadi ngeloba mbiyete ba ham ko kal haldi ko kada ba firata kal haldi ba ganduda kal haldi ndi so hollini ngeloba tan jibinta gon dewa kala ngeloba baw kal haldi ndi hollini jibinta ko dewa ha woni deedi jeedidi be mbiya non tawde woni deedi jeedidi ndi do kal haldi hankande waddataake ndi waddataake ndi waddataake hankande Allah non wi lawdina dum kambe tan perindi woni ma ja'ala Allah min bahiratin Allah wi wadani ngeloba mbiyetebe majiniba wala sa'ibatin Allah wi wadani ngeloba ba ganda ko ndahanaba jalangeji wala wasilatin Allah wi wadani damwol ngol ganda ene jokkodira e gelangeji Allah wi wadani dum wala hamin wadani kadaba ngeloba kadaba wonande jalangeji Allah wi wadani dum kambe tan walakin alladhina kafaru wa kambe beedo heferebe yaftaruna kambe ngoni fepintobe alallahi Allah alkaziba fenane wa aktharuhum ko heebe mabbe la ya'qiluna ganda ke be fefindibe on wonno ewa kambe arbe wattande be jitan ko babiram be mbada be cikkar ko dalilu madi taw ko ferindibe tan wa idha qila lahum allawi sabe biyana mata alaw ngare ila ma anzalallahu fewde ko Allah jippin wa ila ar-rasuli e fewde ko nelaada Allah jippini ko dagi dangnane don ko harmi karminane don qalu be biya hasbuna minen yoni min ma wajadna alayhi ko min tawi e mudum aba ana babirabe men sharia diine mo min tawi babirabe badaw on tan yoni min allawi dum hawni dum yonabe walaw kana hay salati ma abahum babirabe la ya'lamuna shay'an ganda haydara isa bamma anda haydara rewatini mo wala yahtaduna pewata fewde gon ya ayyuhalladhina amanu hey modon gongdimbe Allah alaykum anfusakum gande koy mi waggini on koye mon Allah wi mi waggini on koye mon maana ilzimu ay hifdha anfusikum nibe erende koye mon wa hidayatiha erende fittanu mu e fewnu fittanu e dandu fittanu e jeygol dum do ko ismul af'al alaykum anfusakum ka ilayka wala dayka non way Allah wi ilzamu alaykum anfusakum عليكم أنفسكم نعم ورد ودين لما قلت أن الصديق أبا بكر الصديق نعم قال يوما على المنبر أمير من بدو منبر ويا أيها الناس نعم إيه مودون يمبي إنكم تقرؤون هذه الآية ودون جنگ أودو آية وتدعونها في غير موضعها ودون يتا أودو آية فون مدو فتا فويت ولا تدرون ما هي أنغنا أن آية وإني نمين سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم مميدين نندن الله صلى الله عليه يقول ومبيانو إن الناس إذا رأوا منكرا فلم يغيروه عمهم الله بإيقاب وفي منني نلا الله صلى الله عليه وسلم ستوي نجي پانكار إنغول لي مبايلان ستوي جاي أري بطو أو إما وداني أو فف جاي أو هبادو ستوي پانكار نانا بدأ يورو bellanteje nana bade e wuro gulali nana bade e wuro finaluji nana bade e wuro baluji nana golle wuro khumbaluji nana golle wuro yimbe wadbe be badani be kadani so bone o ari wana wadbe khumbal be tan wana yaabe final be tan jaado final e mo yahani final fo ko kala kala nyok ciorgol sumara keccol bone wada koto sikkutan an tawde an a yahani ton so bane ari tawatama don ala jorgol en sumara keccol en biya jorgol sumata keccol yato di gondani de se di gondi de na wara
o wi fa amiru bil ma'rufi kade ko jamire ko moƴƴi wana haw anil munkari kade ko boni wala taghtarru bi qawlillahi azza wa jalla hoto komtorede do Allah wino ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum Allah wi onon yimbe mi waggini on koye mon hoto komtorde ngol ko ngol de fa yaqulu ahadukum ala nafsi min de ko horam tan bawmi rende mi wanda ko goddo hoto wi non de wallahi la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkari mi wodi on jamirtu ko moƴƴi on kada ko boni so ɗum ala la yasta'mina Allahu alaykum shirarakum fayasumunakum su'al azabi so ɗum ala Allah wurta e moɗon ɓurɓe jasde e moɗon ene mbaɗa on ko boni jamma e ñalawma tala ko mbawɗon hen ɓurɓe jasde e moɗon Allah wurta ɓen e moɗon ene mbaɗa e mon ko boni onon julɓe ɓe taw ala ko mbawɗon hen on saha summa la yad'una khiyarakum fala yustajabu lahum moƴƴiɓe mon duwo Allah salo jabade taw ko moƴƴiɓe mon duwotonoɓe jaabe duwono on wasa jaabede sabu bonandeji mon wa qala sallallahu alayhi wa sallam ما من قوم أمل فيهم منكر وسن فيهم قبيح فلم يغيروه ولم ينكروه إلا وحق الله أن يؤمهم بالعقوبة جميعا ثم لا يستجاب لهم وبي كان رسول صلى الله عليه وسلم وبي كلا يمبي بنغاندودا بونانديجي enen mbade e mumen enen daara sunnaji bondi ene mbade e mumen ene golle e gure mumen ene daara mbaylani calaki o wi so wana Allah jojja e mabbe humna be kambe e wadbe be fo lette baddo o emo wadare fo bonana wara moƴƴuɓe nduwo wasa jaabede وقال الصديق أيضا إن هذه الآية تعدونها رخصة وي أودو آية أودو لمتم أمنبي كون والله ما أنزل آية أشد منها الله جبناني آية أردو ستودي أودو آية عليكم أنفسكم وفو برهو بنا wana ko cikkata ko e tawde ko maggini mo hoore ma tan hankanti firten ko an ko hoore ma tan bawda hadde ko boni keddido fo o wandaka na gonga de eden deji de ko dama en kaaloy hanke hay goto ɗanake wuure he mbimi hande hanke hay goto ɗanake wuure he yimɓe nane deji haɗannoɓe woppe kaɗani فلا يؤجبه رأي غيره ولا يقبل رسي سنة لا بمريد أوانداك سنة فوجني ما أوانداك زاد الخازن في تلك الرواية خازن بيدي أودر بعد قوله فعليك بنفسك ردع الأوام لبدوه قفقل دندان تغوند فإن من ورائكم أيام الصبر غندي إنك يسمون إنك تقلم إنك يسمون نيالو ماجي منيال فمن صبر فيهن قبض على الجبر للآمل فيهن مثل آخر 50 رجلا يعملون مثل عملكم وي ñalaw maaji muñal ma ngare mon kala e mon burdo munje way kono tamdo julmere jeygol e juuɗe mum ñande hen munje e ƴettude julmere jeygol tama ha ñifa e jungo ma foti Allah e musde kolloɓe ko boni be muñante ɗumen مثل آخر 50 رجل يعملون مثل عملكم فد capanɗe joyi gorko ene golla hono golle mon de Allah wi رسول صلى الله عليه وسلم سألت عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم ميدين نامدا نلا اعتمروا بالمعروف kala ko moƴƴi baɗe watana hawa anil munkari kaɗodire ko boni jamirirde goto fof yo yamir goɗɗo yo ko moƴƴi yo haddir goɗɗo wadde ko boni hatta idha ra'ayta suhan muda'an ha sa watti yide ko wiyete ɗawre ene ɗofta wa hawan muttaba'an a watti yide bellanteje ene golle o dunyan mu'atharatan aduna ene ɓurna e dow l'akhara wa ijabu kulli zi ra'yin bi ra'yihi goto fof feere mu yoni ɗum Allah wi sa yi hankandi wayini fa alayka nafsaka
an ka toppiɗo hoore ma an hakadi bone waɗi ilallahi koye Allah noon marji'ukum woni ruttorde mon jami an onon fof fa yunabbi'ukum ma haalanoy on bima kuntum ko laati ɗon tamalu oɗon golla ya ayyuhalladina amanu ehi moɗon gonɗimɓe Allah shahadatu seedan faagal baynakum hakkude mon ida hadara so tawi jiimi ahadakum goto almawtu mayde so tawi neɗɗo daari mayde hankanti maaliji mayde ngare mum hankanti o yi woni koye mayde hinal wasiyati sahande o yiɗi wasiyade omo haala ko rewete omo haala ko rewata Allah wi ithnani ko ɗiɗo darnota zawa adlin minkum taw ko joomiraɓe nunɗe taw koye moɗon ɓe jeeya taw ko julɓe darna ɗiɗo nunɗuɓe daro yeeso ma kaala ko ndewata kaala ko ndeweteɗa aw akharani walla gaddon ɗiɗo min gayrikum ɓe jeeyaka e diine mon in antum darabatum so tawi ko on ɗanniɓe fil arde leydi so tawi ko kongo gonɗa ɓe kodduɗa ɓe ko heefereɓe gadda ɓen daro kaala eɓe binda aɗa rewe tel aɗa rewa tel mboɗo mofti tel mboɗo jogui ɗum mboɗo wayni dokkane kam kaari tel ɓe binda joni ka ɗanninoɗo fa asabakum heeɓi fa asabatkum heeɓi on musibatul mawti musiba mayde heeɓi on toon mayde hankante ari hankante aɗa yiiɗi wasiyade Allah wi ya darnu ɗiɗo julɓe nunɗuɓe so ɗum ala gadda ɗiɗo eɓe ngala e diine mon tako heefereɓe kono ko worɓe gonata Allah wi ɓen ɗon ɓe gona julɓe ɓe so tawi ko ɓen ɗon mbasiɗa kalɗa Allah wi onon heddiɓe caggal makko so mayiɓe heefereɓe gomis e ilzater ɓen ceedino wonde nde o mayata nde gaddi kayit ene bindi mbi ko ɗum ɗo o wi ni o wi ni o wi omo rokki kaaritel omo rokki kaaritel ɓe kolli en kayitaji ɗi Allah wi tahbisunahuma darnon ɓe min ba'di salati caggal nde juula takkusan fa yuqsimani billahi ɓe gondira Allah inir tabtum so on cikkitima keɓe kaali ko tawde ɓe kaalani on ɓe mbi o wi omo rewa tel kaari kaza o omo rewa kaari kaza omo rewa kaari kaza o en cikkitimama ɓe en darnat ɓe caggal takkusan juma ɓe gondira Allah ɓe mbiya la nashtari wallahi min gostita ko bihi Allah thamanan kalisal qalilan seeɗa jaranani min walaw kana al muqsimu lahu za qurba hay sinno godanteɗo o ene jiide makko tawde ɓe jiidani diine ko ni mbatten ɓe mbiya wala naktumu min cuuɗata shahadatallahi seeɗan faagal Allah ngal yamiri min innanu minen idan somin cuuɗi laminal athimina koye bakko dinɓe min jeeya ɓe kaala ka haala on saha gollen ko ɓe gaddi ko fa in usira so tawi ƴellitama caggal nde ɓe goodi ala annahuma wonde kamɓe ɓeeɗo wonnoɓe ɓe istahaqqa ɓe jojji ɗi isman e bakkar keɓe janfiɓe eɓe koɓe kaali ko keɓe fenɓe e seedan faagal ngal ɓe ceedi ngal en paami ɗum fa akharani ɗo ko woɗɓe ɗiɗo yaqumani daro maqamahuma darorgal maɓɓe gondoje kuccitine e mumen min alladina e ɓen istahaqqa alayhim ɓe ganduɗa ene jojji e mumen wasiya o holɓen ronoɓe ɓe ɓe darto al awlayani koreji mayɗo o fa yuqsimani billahi gonay wonde ɗo Allah mbiya la shahadatuna ay wondore amen seedan faagal amen wallahi a haqqu ɓuri gonɗude min shahadatihima e seedan faagal ɓeeɗo keɓe kaali ko wona gonga ɓe mbiya ko ni tigui ko ni ɓe mbiya ɓe mbino waaji o wi ene kaali rewa ɗum million ngaji 10 wona gonga on ko million ngaji ɗiɗi rewatam ɓe gonda wa ma'tadayna kamɓene ɓe mbi ɓe jawtani gonga fewde fenani inna no minen isan so min jawti gonga fewde fenani la min adh-dhalimina koye toñɓe min jeeya Allah wi zalika nde ɗo ñawore e ruttede wondore nde eranoɓe ɓe Allah wi adna ɗum ɓurata ɓallade an ya'tu kamɓe seedinoɓe ɓe walla wasiyaɓe ɓe nde ɓe gaddata bis sahadati e seedan faagal ala wajhiha e yeeso mum seedan faagal ngal no foti wadde ni ɓe mbawata addude tawde waaji o may ko Gabo walla may ko Congo ɓe tawa ko waaji ɓe tan ngari mbi ko ni onon ronoɓe onon gondata mbiyen ko ɓe kaali ko wona gonga tawde on cikkitim
aw yakhafu walla so tawi kadi ɓuri ɓallade kadi an yakhafu nde ɓe kulata an turadda aymanun nde ruttite gondoje ɗe baada aymanihim caggal gondoje ronoɓe ɓe ha ɓe gona wa yalifuna ala khiyanatihim wa kedbihim ɓe gona ɓe mbiya waji ɓe ko jamfiɓe ko fenɓe on saaha ɓe kersa ɓe jaɓa allah wi wattaqullaha kuule allah hoto pene wasma'u keɗoɗe ko jamira ɗon wallahu lamɗo allah noon la yahdi al qawma allah fewnata yimɓe ɓe ganduɗa alfasiqina yaltuɓe ɗoftare bindol boɗewol bindagol sabune ko ɗo ñoƴƴata sa ñoƴƴi e gayni hankanti a naati ko joli fo keɓa jeeɓa no belɗoɗa jeeɓa ɗo belɗoɗa tawa alɗa hay caɗele goote